Hiɗa confirme ni, ni, Samba Kebali no ɓurma? Non, Samba ala on talent. Samba ala, Samba na artiste jo yeeso am. Oui ou non, hiɗa confirme ni, ni Binet no ɓurma? Oui, lan confirme. Oui ou non, Moma Bari hino ɓurma? Oui, lan confirme. Hiɗa confirme ni, oui ou non, LG hino ɓurma? LG ala ko, LG ala, min andi, ta ɗum, ta naɓa. Andi ko toti wonɗa ɗi ñiddina, totiji ɗin ko caangol goɗɗi ndiyan ɗa yarete. Ay ka, ko mi lanndi ma oui ou non. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray iɗon suivude Joma TV, haray en direct, haray meɗen hiwri on weltani on ko on ɓattito téléji mon, ɗin ɓattito ɗon ndaaro muraadu moƴƴuru. Haray hannde kay ɗen wontidi e artiste meɗen Kumbalujo jooɗoraɗo en parti bannge Guinée Conakry. Haray no woodi ko lanndotoɗen mo ɗo muraadu moƴƴuru, hiɗen artude e makko. Kono no ay, ça va? Ça va bien. No marsude? Seeɗa. Wawi anndintinde jama on an ka hommo, ko honno e netteɗa? Innde an nden ko Bari Amadou Julde, surnommé Deju Bari. Deju Bari. Ko honɗum woni Deju? Deju, cela veut dire julde. Julde. Ok, si mi faami ɗo jooni e télé ma parti Guinée Conakry ga, ko honɗum wonɗa e gollude ni, tawde hara kay na musique ko? Ni ko musique woni golle an ɗen, c'est ma position. Musique on tun wonɗa e gollude? Ko lutti kon ko confidentiel. Ok, e hoore ɗum ɗon kadi mi faala ya waɗan ɓe ɗo a cappella, ɓe annda ko hombo ɗo e tun ya wiide taw ko min Deju, sa waɗi jooni voix on ɓe annda ko hombo mi jooɗodi ɗo e mum, ko ɗum mi faala. E jano inna bunɗo yo heɗo, kono yaɓede yawte on yo salo. E nemo janga joni yo heɗo, ɓay ko neeɓi wo ko si o ɓeydoto. Kono an aru tiroɗen foto, tuma seeduɗen ko mi miijito. Ɓay mo seppi fii ma ko ɓuri kilo, wata lanndo si tawi on no yiɗan ma biro. Kono mi faala kori non ya miijito, ɓay ka yaasi on fewndi hannde ɗo. Kori neeɓe yo ɓe accu wowlugol neɗɗo mo ɓe annda. Haray Deju, min woodi ko mi lanndo ma e nder ko wonɗa hemude kon, ko hombo reefuɗa e wawde wa comme no wayri no ma ɓura mo? Sago an ko mi wawa Michael Jackson. Ko Michael Jackson. Kono ɗo noon jooni mi ɓuri tanƴinaade Michael Jackson, zayi makko on feƴƴi ko nouvelle génération meɗen o wonɗo parti bannge Guinée Conakry ga. Mi won ma e lanndaade télé ma parti artiste musical o wonirɓe ɓen ga, Guinéen ɓe ɓen ga, ko ɓen mi lanndi ma na fi télé ma parti Michael Jackson. Conakry ga ko hombo faala wawde wano wayi no ma ɓura mo? Sago an artiste ɓe wonɓe Guinée Conakry ɗo ɓen fof mi respecta ɓe, kono mi ɓuray ɓe fof kadi. Wano hombo? Ɓe fof sago an ko mi ɓuruɓe. Mo bee ko ɗum woni miijaade ka. Sago an ɓe fof ko mi ɓuruɓe. Na yo hay gooto ɓuran sago an quoi. Ko ɓay tun noon na sago. Hay si mi foti min e maɓɓe aray no welami. Kono sago an min ko mi ɓuruɓe fof. Ko mbo wonɗa comparade? Mi ɓuri tanƴinaade ni, ko mboma wonɗa e comparade ka. Oh, non, c'est impossible. Mi wata comparade mboma. Wala hauteur wiigol mi comparoto mo déjà. Ko voix de or jogitiɗa ka, ko voix on mi faala anndude. Andi voix on ɗum ɗon no waawi wonde voix. Ɗum ɗon na waɗata, na min waɗata. No woodi wonɓe yimude Lagine ɗo ara voix maɓɓe on ko portoɓe nandi. Ɗum ɗon ko huunde wonde naturel quoi, tu vois. Avant de min e makko min yidde ma, avant de o wano wiide relation hakkunde amen seeɗa certain moment. Tawi la yimude quoi. Ko yimugol o tawi mi. Ko ok, si mi faami ɗo jooni, mi ɓuri e tanƴinaade, mi nana e woɓɓe kay no inna ma Junior Boma, ɗum ɗon no wela ma ko ɓe innata ma ko Junior Boma ka hino metta ma? Mettata lan, andi ko ɗum hatta mettanmi. Parce que mo ɓe won lan nodditirde on, o bonaaki e an quoi, tu vois non. Kono noon ko ɓurata mi welde ko noddireede innde an nden. Deju Bari. Deju Bari. Ok, Deju Bari, mi faala kadi lanndaade ma télé ma parti Guinée Conakry ga, ko artiste jo hombo boni e ma? Artiste hay gooto bonaaki e an taw. Fii honɗum no waɗi? Min artiste on ko wondi men, ko respect. Si ɗa mari ko mi waɗanta ma, mi waɗana ma. Si ɗa mari ko wallata lan, mi wowlana ma. Ɗo on tawa hay artiste jo gooto bonaaki e an taw. Parce que no naafi noon kadi, naafi noon kadi haray ɓe wawata. Ko woni, mo fijiri o fillata. Ok, si mi faami taw ɗum ɗo mo fijiri o fillata, no woodi haray piiji bus ko ɗum ɗon firi, ko honɗum ɗum ɗon mo firi, mo fijiri o fillata, ko honɗum waɗata on tigi? A yaanay mo e gunndo e kaa ko e karamoko yaagal, kaa ko e ñanne yaagal? Ñanne yaagal ɗo ñaawetaake ka sariya, mo fijiri o fillata. Ok, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ni ni ɗo suivude Jama TV, haray ɗen wontidi e Dejo, e jooɗorɗo parti bannge Guinée Conakry, haray ɗon tani ko woli kon ko yo wattan hila muraadu moƴƴuru, haray kadi ko watti e ɗum ɗon Dejo, ni ni télé ma parti ɓe artiste ɓe ga, ni ni o saay mo wonen ɗo, ko hombo persi, ko hombo ni ni innde mum wona e woleede Conakry ga? Tawa mbo wonde ni ni ɗen anndi ko ambassadeur ma, ambassadeur on Sayfon, si feƴƴi e makko ni ni ko Wanjan Dimeti woni ka top. Ko ɓen ɗon artiste ɓe ɗiɗo marɓe nini Lagine ɗo wonɓe tawata ɓe woni nini e top tout le temps. Ok. Ko honto e ko men village on taw ko ɗum noon taw adi? Min ko Telimile, sous-préfecture Broual Sunki, district Dar Salam. Ko ɗon woni ka men. Kono mi salmini ɓe Jenngal ɓe haa ka marché ɓen. E ɓe Dakar ka wawɗon jooɗorde wo e jama on jeyaaɓe Afiya. E kala ka wawɗon jeyreede e nder territoire o Manga Kulun haa Muminiya. On fof mi salmini on. Ok, Dadju, ko honɗum okkuma courage tawde haray a suɓoto ɗe mecce ɗo, telema parti himugol ngol? Ok, anndi wano musique o ɗum noon ko rêve quoi. Parce que anndi ko si mi tawno lan anndi tammo mi yiɗi, mi wawno yawde haa ka mi sela quoi. Kono mais anndugol lan vision o mi taw ko on ɗon vision woni ka objectif an. La musique, c'est ma position. Jooni exemple ni, hara ni Allah okkima innde muraadu moƴƴuru. A heɓi succès, ko honɗum woduɗa ko waɗana jama on, tawde haray wawi ɗum ɗon kadi ɓe weltoray Guinée Conakry ɗo? Aranun ɗum fof taw lan wawi waɗande on ɗum giggol ɓernde ngol quoi. Mi ƴetta giggol ɓernde mi waɗana ɓe. Anndi sa yiɗi goɗɗum, sa yiɗi huunde, kala ko yiɗa ko laba hara aɗa nanndindinni e mum. Giggol ɓernde ngol tun mi jonnata ɓe. Jooni noon mi ɓuri tañinaade no woodi marɓe bus no mari giggol. Kono sa inni giggol arata e giggol sa hollay ko gooto ma ɗiɗo ma 10 ma tato ma ko famille ma tun. Ko Guinée Conakry ko honɗum woduɗa ko waɗanaɓe tawde haray succès on ari moƴƴi jawdi heɓike hara wawi ni iɗa mari ko waɗana jama on, ko honɗum wawduɗa ko waɗanaɓe? Kala ko ɓe fewndodi ko ɓe faala waɗaneede si lan mari feere mum, mi añantaɓe. Kono mi wawata fodude ɓe ko ɗum ɗo mi waɗanoyta ɓe aroya haa mi tawoya no fanɗani mi ma mi tawoya no ɗuuɗani mi. Kono kala ko goɗɗo maapori o fewndodi e mum si lan mari feere mum, wallahi on tigi. C'est ça. Ok, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗen siifude Joma TV, haray on tani ko mbati to teleji ɗin. E ndaron e hannde eɗen wontidi e Dadju Bari, parti Guinée Conakry ga, e tewitto haray Dadju on tanike ko holli ɗo kon. Haray Dadju mi faalama lanndade e telema parti musique ji mbuma ɗin. Ko musique hombo o waɗi erreur? Tawde hara wawi o himi on ɗon jama on, wattani lay on ɗon moƴƴi, metti woɓɓe ma weli woɓɓe. Waɗali erreur. A suusata wolde koy. Ta wulu goɗɗo he, ta wulu mo, wolu kala ko faalla he direct. A faami ka ko ya wolu. An e hakkunde ma Allah ɗa wawi wiide musique makko gooto waɗali erreur biyo fuɗɗi yimude. Ko wonɓe jentade ɓe woni wadde erreur, na kanko wonɗo yimude on. Parce que ko fiyon ɗum, si mi yimi goɗɗum ko kaani, a jentanike lan, a jonni lan courage on yimu janngo ka. Ko wonɓe jentade ɓe woni wadde erreur. Hay mo duuɓi 10 si ari waɗu haa yona. Ko jentiɓe ɓen waɗi erreur. Wano honno? Fii yimuɗo. So yimano, est-ce que ɓe jentoto? Kono o annda position makko no fewndorno non haa o yimi on leer ɗon. Déjà ka. Ɗo beere o yare. Ɗum ɗon no harmi, so wii ɗum ɗon. Ko haram. Haram o naati e mum ɗon. Yo beere yare haa yitere laaɓa. Haram o naati e mum ɗon. Ok. Jooni noon kadi ko honɗum woduɗa ko conseil artiste ɓe Guinéen ɓe ɓen tawde haray ɓe wona e laawol moƴƴol? Big up, min ko mari comme conseil artiste ɓe Guinéen ɓen fof en tant que giggol ɓernde laaɓungol poste e Dadju Bari. Ko minata kala artiste jo, sa inni ko artiste jo, la musique n'a pas de frontière. Transposition musicale ɗa wawi jokkude mo falɗa, kono mooji ɗin e phrase ma ɗi yewtata ɗin ka nder texte ji ma, geru gollana ɗin ɗon ka hoore ma. Yiɗi na fenaande ɗum ɗo yimanoma, Bari yo Bari ɗum ɗo yimanoma, faala walaade ɗum ɗo yimanoma. Mais ka yawɗa o wande pooɗa woy koy ɗo ko ɗum ɗon woni toon. Parce que sa naati wakkoore ɗo a yalti, sa naati wakkoore ɗo ni si fuɗɗama yimeede ɗo samedi. Mo inni mana Ceerno Boubacar woni toon, a innay ko Samakala. Woni mo toon, woni mo alaa toon. Aye goɗɗo no mari ɗo concert hara on artiste ɗon nden ñande ko propre concert makko. Tawa ko musique yimɓe tun yimata concert o lanna. Jooni a ɓarnoto woni artiste ɓe ɗimmoɓe ma ɓe wona hombo, hombo e hombo. Andi foddi menen ko radio ɗo, ko fensitangol jama o itta ɓe jiɓi liɓi. Andinami wawi ko oɗo wonɗa e wolande. A nani an tigi a wi wakkoore sa yehi, ça peut être wonno hawrodiri e wakkoore toon musique Ceerno Boubacar no himeede. E télé ma wano artiste hombo e hombo wiyata yo accu ɗum ɗon ɓe golla. Artiste on fof mi expliquante on. Min nima wakkoore ka, sa iwi wakkoore a accino yimeede, a yehi Aldo, a sikkay ko mo accuɗa wakkoore on woni Aldo. Toujours ara ko. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo? Création alaa ka hoore maɓɓe, ɓe wiide goɗɗo o fii ɓadagol goɗɗo. On jemmini ko musique hombo non? Non, anndi ɓay mi ɗuuɗay jentaade musique on, kono mi ɗuuɗata gollirde ɗin ɗon, bon, mi waawaali anndude ɗum ɗon. Kono noon dow kala anndi artiste on. Alpha Yaya ko musique ko hombo? Lega Ba. Lega Ba. Anti Lega. Jemmini kadi annda. Ah, Jemmini, Jemmini, Jemmini. Non, mi faamaali. O waɗu haa yona ko musique ko hombo non? Ko musique sagata wiyeteeɗo Mboma Weendu. Mboma Weendu. Kono ɗa tani hannde pooɗaaji ɗin fayda, si hirde nden wele ko ma ɗum ɗon waɗe ka. Kono noon min mi alaa waɗde, a mi anndaa si na ɗum woni hadde pooɗaaji an ɗin wela. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗon tanike ko Dejo waawi wolde ko, e haray ɗon tani ko on wattan hila muraadu moƴƴuru, onon artiste ɓe jooɗoriiɓe parti baŋŋe Conakry ga. Dejo, mi faalama lanndaade yimɓe ɓen no wiide wo jooni hiɗa bungi, hiɗa ƴettiti, hiɗa toynintinni, wo hiɗa faaminkini ka mboma. Ɓe tooñay lan woni, parce que c'est-à-dire, si ɓe sikki feetuɗo hanki ko feetuɗo hannde, janɗetaake ñannde woo, kono ƴoƴete ñannde woo ñannde, ɓe tooñay lan tun woni. Gooto innaali lan yo mi yaw kam mi ronki yaade. Woɓɓe kay e nder ɗum no wolde, ɓe inna wo hiɗa siirande mo ma paɗe sans salaire, wo hiɗa jokkude mo fii no haaju ma o wonira ni e ni, haalaaji ɗi fof no wooleede hannde. Ko honɗum woɗɗuɗaa ko yewta ɓen ɗo? Relation simple, amitié grand et petit woni hakkunde amen. Mo ka makko, lan ka am, bon, programme ko min yiidata kon, si mo mari programme, lan waawi yawde mi wallitoo mo, ce jour là lan waawi yawde. Mais wiigol ara, wiigol ko min wano siira, mi alaano mi siirana goɗɗo paɗe taw déjà. Parce que lan mari moyen ngun an ko mi faala waɗde kon goɗɗi go. Hay si miɗo faala mo waɗde dow dowji ɗin si mi waata, kono ley leyji ɗin fof lan waawi ɗi waɗande hoore am. Parce que lan selli, tu vois. C'est pas, mi alaa importance wiigol min ko ma tun min e goɗɗo mi wonda. Kono ko yiɗaa ɗo ko fof ko aduna ɗo. Kala ko yiɗaa laawol e goɗɗo, ko ngol laawol faalɗaa. Ɗo yaa aybinde mo taw ɓado ma so hollaani ma. Ko ɗum noon artiste ɓe Guinée ɓe a gayni wiide ɓe créé, an noon alaa créé de fayda ko mboma himi ko wonɗaa himude, ko ɗum jama woni e wolde. Ko yaa créé an hoore ma an kadi. Là, tu as eu tort, là. Na mi wooli. Commentaire ji ɗin fof yo ɓe wowlu hannde si musique gooto Deju, si Deju yimi musique mboma. Combien de single ɗum ɗon? Beat ji mboma jelu himirɗa? Ma mboma ko beat ji an jelu yimiri. Ok, ko mboma himiri beat ji ma ɗin. Hakkunde maɗa ɗa waawi jooɗaade wiya ko mboma himiri beat ji ma ɗin. Oui, la waawi fewde mboma. Eɗe waawi waɗde ko interview, invité mboma jooɗɗo, wiya woola yeeso makko, jama on fof yiya. Miɗo waawi wiide o yimiri lan beat. Hara ko beat ma an tigi, ko an créé mo? Mais oui, seede mum. Himi o musique ɗo on beat mo himiri ɗon. Kanko tigi o annda, waawi wattana hila o jooɗo o ndaara. A ko musique ko min ni kon. Tappu ɗibba ko pontin, si ko bulon, a wi saytun buloka. Taw ko honno ɓe jokkirimmi, ko honno mi waɗi ɓe. Deju yimata o yenna, min mi yennaali rewɓe ɓen. Holo lam mi wirtaali fayɓe ɓen. Kori holo lam min mi yawata ko mawɓe ɓen. On musique an o ƴetti o yimi o waɗi si, ndiyan série booɓe. Lanndo DJ Komi ma ɗum lanndoɗaa colon calan. Ko témoin. Jooni noon ɓay ko œuvre ma, ko honto waawɗaa yawde wullitoɗaa tawde hara waawi, tawde o, ɓe hay sa naɓataa mo sariya, anndinaa mo ko œuvre ma o jogiti? Non, mi lanndi ko ƴettiri ɗum noon ko en tant que grand et petit. Là, je le regarde pas ça. Ok, mboma haray ɗo kadi mboma no duwa wattande hila muraadu moƴƴuru telen ma parti Ceerno Boubacar. Ceerno Boubacar kadi wiino o sonda ko son makko, e ko kanko composé mo yeeyi ɗo. An hannde kadi hewtiɗo Dajo wi ko beat makko o himiri ɗo, mboma yo artan ɓaawo seeɗa o wattana hila, o hiida e koye petit oyi makko, ɓe jooɗo ɓe yewta, est-ce que grand ɓe makko ɓe jooɗo ɓe yewta. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗon suivude Joma TV. E mi faalama lanndaade telen ma parti mboma ni, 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 ni. Si mboma ni, ni noddima yo golluɗa yahay. Ɓay ko golle mi faala, so noddi lan men goldu, mi tawi lan mari toon importance, no wonanimmi importance, lan waawi yawde. Ah, si tawi no maranimmi importance, miɗo waawi yawde. Si tawi noon woni mi ndaari, mi tawi ko noddirimi kon arrangata lan, mi amata kadi innugol mo grand, ça, ça m'arrange pas. Telen ma parti Guinée Conakry ga, ko ɗum woni soñjude artiste ɓe ɓen tawde haray wa ɓe heɓa innde haa ɓe tippo, no woodi ko annduɗaa e mum seeɗa? Ah, wayi no woodi. Wano honɗum e honɗum? Voilà. Déjà, kala heɓuɗo ɗo innde seeɗa anden kadi. Hara hannde kadi o alaa famille. Fii wano honno? Honɗum waɗi ɗo? C'est-à-dire o alaa ancien amitié, o alaa famille hannden kadi. Ko nouvelle vie o woni ƴettude. Ka o ƴettu noon nouvelle vie o hannden kadi o heɓay nouvelle erreur kadi. Rosugol appartement ji, bloka juuɓe yimɓe, ƴetta ɗum naada toon jooɗoda e sisaaji njani, joƴƴina boisson ji hulɓiniiɗi, ko ɗum ɗo woni e jiiɓude ɓe kaa ko honɗum? Ok, no waawi wonde hara ko ɗum, parce que wano o grand jo, ɗe mari ɗo artiste ɓe buy ɗo tawata ko marnooɓe innde moƴƴa, kono hannde arata innde nden ɗuytike kadi tawata a yiyata kadi goɗɗum goo ko ɓe golli. Tout ça ko ɗum ɗon heɓugol carrière on fondo ko heɓi ɗon ronka dankitaade. Jokka weli foti on, tout va bien. Et puis an ɗum ɗon ay luttata. Si iwral mayde wo iwray na yew ka. Ok, musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗe wontide e Dajo, waaway on yewtude innde page makko on e innde YouTube makko, TikTok makko, ko yo waawu abonade e fii on hiwi œuvre ji ɗi woni e gollude ɗin. E o innde chaîne ma on ko honno? Chaîne YouTube on ko Deju Bari. A waɗay D, waɗa J, waɗa U, waɗa D. E YouTube on kadi? YouTube on woni Deju Bari. Facebook on ko Julde Telimile Officiel. TikTok on? TikTok on kadi ko Deju Bari. Ɗo waawi himande men ni, ni Jama TV e o télévision amen ɗo ndaara caméra on. Tagaaɗo yo, kala tagaaɗo wurɗo, tagaaɗo wurɗo be, mo be no mari ñalaande. Ko si neeɓay ma si yaaway anndi, anndi. Kono mo ɓe no mari ñalaande. Tagaaɗo yo, onon Jama TV, jikke ɗen ka ɓernde, min ko ɗum mi jonni on. Ɓay ko neeɓi wo, ko neeɓi anndi, anndi, anndi. Ko Jama TV min mi yata, ɓe lanɗo lan mi nunna, si miɗo anndi do mi jaabo, si mi annda non mi inna, kadi mi annda sokata lan. Annda nanngaali piyaali gooto, ko ko wowluɗaa nanngitirteɗaa. Ko min de, sikkude hara sila wolde goɗɗum ko marala mari artiste o, goɗɗo mo muulata. Artiste ɓen Lagine ɗo fof gooto muulata. Parce que ko fi honɗum no woodi ko ñaawetaake ka sariya. Ok, musidɓe julɓe tedduɓe, yara eɗen lanndaade Dadju Bari, oui ou non? Mi faalama lanndaade artiste guinéen on, oui ou non? So tawi ko mi lanndi ma on, si ko oui wiya oui, si ko non wiya non. E ɗa confirme ni, Sayfo no ɓuruma? Oui ou non? Oui. Hiɗa confirme ni, Samba Keebali no ɓuruma? Non, Samba ala on talent. Samba ala, Samba na artiste jo yeeso am. Oui ou non, hiɗa confirme ni, Binet no ɓuruma? Oui, lan confirme. Oui ou non, Moma Bari hino ɓuruma? Oui, lan confirme. Ɗa confirme, oui ou non, Mohamed Fatako hino ɓuruma? Oui, lan confirme. Oui ou non? Oui, je confirme. Hiɗa confirme ka? Oui. Hiɗa confirme ni, oui ou non, LG hino ɓuruma? LG ala ko, LG ala, min anndi. Ta ɗum, ta naɓa. Anndi ko totti wonɗa ɗi ñiddina, tottiiji ɗin ko caangol goɗɗi ndiyan ɗa yarete. Ay ka, ko mi lanndi ma, oui ou non? Non. LG ɓurama? Oui. Oui ou non? Artiste wiyeteeɗo Diamantaire mo ɓuruma? Mi annda on déjà, miɗo ɓuri on few. Non. Donc ɓe annda mo? Miɗo ɓuri mo goy on ɗon few. Oui ou non? Nena Binta Lali Sow ko honno? Ɓe ɓurimmi duuɓi, ɓe ɓurimmi ƴoyde, ɓe ɓurimmi ko yimi, ɓe ɓurimmi wawde yimude kadi. Ok, musidɓe julɓe tedduɓe, haray hannde kadi en arduno haa ɗo e ngol laawol ɗo, haray ko en ɓurtu daarde télé Jama TV, ɓattitoɗon télévision o. Haray ɗen wontidi e Dadju, haray Dadju, tawi no woodi momo yewtata Jama TV, e haray waynotiren e maɓɓe. Wassalam, haray no e juuɗe maɓɓe. Min ko mi mari ko mi yewta Jama TV. Mi iwruno ka seere, mi arti ka saare, ɓe holli mi yowre, mi hooti ka seere, mi janngo e ƴoyre, kañum e lekki yowre, mi arti ka saare, mi wayli yaare, mi naɓi golooje, mi lanndi kolooje, ɓe lanndi Baaba Soro, ko honɗum waɗi ɗum, min ni ko min Dadju Bari, big up. Ko en watta hila e makko, muraadu moƴƴuɗo ɗon tani ko paykun teli mile.